ko Bambilor FM tan radio ko joni Bambilor FM tan hette keɗoɗe Bambilor FM 100.4 ɗo e Bambilor FM no way ko waɗata ko antere nanata mata noppi ma ɗi belaji assalamu aleykum. aleykum salam tabarikallah alhamdulillah mawɗum machallah jam tani a wiyama enterre sa nani enterre ko naat ɓeɓe goni caggal leydi so neɗɗo homdi goto mbi enterre ko naat on janggay jam an ceerno kettoɗa Bambilor FM ketto radio ceerno amadou yo Allah teddin o teddini foof mi ko ɗo tan ay ɗum hadi on noon ketta ko ɗum waɗi jangde moɗum wonɗoy sam saɗa heɗoɗa daña ko heewi a daña ko heewi findiri jam an ceerno wuttama an tekki maafe de min oɗo wutti ko wuppa ɓoyani holno takkirta ma ɗo wuppa ɓoyani hay min hono joni wutti ha en takka waɗa ko kuuɗi a haali gonga ko ma ko ma cikkanon ko kuuɗi ala ko ma Oh sire ijani